daroɓe am darde go dow jayde TikTok e YouTube on jarama on beltanama no fewi. Min na se Yusuf Usman yelan ton kayruji ɗuɗɗi kadi nda toɓɓe mawɗe nder leydi Nigeria hande jumɓare kadi en daara toɓɓe sappo nder kubaruji mawɗi nder leydi Nigeria puɗɗiren e ka caɗele nder leydi ndin. Dental golloɓe nder leydi Nigeria ngal NLC nyande alhamisa hokki gwamnati Nigeria asaweje ɗiɗi kadi nyalɗe 14 ɓe jawɗina hosugo jaɓruɗe hoytingo caɗele ummatore giidata sona non golloɓe jolloto nder tikkere mbiyeten strike walla bo grève e faransare. Dental ngal wanginika alhamisare nde ɓawde dental ngal narruno e gwamnati dow kuje 14 ɗe hani ngaɗe gam hoytina bone e torraji ko coggu kare wardi nder leydi Nigeria ko ɓe mbiuno Memorandum of Understanding walla MOU gila lewru juko walla Oktobaru hitande salinde nde ujune 2023. Fa joni en kala ka caɗele ɗe ummatore gontiri nder leydi Nigeria. Madalisa pamara wiyete House of Representatives nder leydi Nigeria andini ɗo ɓe kosa jabruɗe hoytingo caɗele nyamdu ko leydi ndin yidata. Horejo Madalisa kan Tajuddin Abbas suɗiti ka Kenya alhamisa nder moftorde haldugo walla woldugo e jayndiyankoɓe. Madalisa kan torake Nigeria ɓe ɓeyda muñal dow Madalisa ɓe kabda e fodde bawɗe maɓɓe ngam yiwugo ɓillaji ɗi leydi ndin yidata koytinama. Fayin yeso nder kubaruji meɗen. Horejo leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu umri maɓɓutugo sigorɗe nyamdu gomnati ɗe maɓɓite ngam senda nyamdu ko hewtani tonji ujune temerre faago ummatore leydi ndin nder jabruɗe hoytingo caɗele nyamunda nder leydi. Jagorɗo walla ministajo mabo ministerjo bana en mbiyata e faransare mo hakkilanta kubaruji e waytingo ummatore Mohammed Idris wanginani ka jayndiyankoɓe to Abuja lamorde leydi Nigeria nyalde alhamisa. Nder lebbi tati caaliɗi famɗi guyka yimɓe fe'ake nder leydi Nigeria ko hewtani nde 172. Jagorɗo polisaɓe Nigeria IGP Kayode e Betukun kanko suɗiti limgal ngal hanki to headquarter rentoɓe to Abuja sarde o wangina yimɓe 160 ɓe hukuma polisaɓe hisni to nokkuje certuɗe nder leydi Nigeria. En pa'a yeso nder kubaruji meɗen dammuɗi. Mawɗo Madalisa pamara House of Representatives Tajuddin Abbas Kenya alhamisa hunini Madalisaɓe 12 nder 15 hokkitaɓe ɗereji sedaran mako jalorgal cuɓi gila hukuma ardani ka suɓugoji nder leydi Nigeria ka INEC alarbare salinde. 12 ɓen keɓi jalorgal cuɓi dogginaɗi nyalde hoore bire walla asawe timmode asawere salinde. Honunkoɓe Nigeria ɓe bataliya 93 andini nangugo goɗɗo debbo gujjowo yimɓe ngam tefirgo ceede coftari sarde o haɓana jaɓugo ceede gila yendi walla iyalu gujjaɗo nder diwal Taraba woyla funnange Nigeria. Non ma ɓe andini nanguki goɗɗo sippowo balmi faago nyidda baale en wujjoɓe yimɓe nder diwal Taraba ngal ema goɗɗe taƴe nder leydi Nigeria. En pa'a yeso nder kubaruji meɗen dammuɗi. Saggordu walla bankiru windere andira World Bank walla Banque Mondial hosi kaɓɓodiral ɓeydango Nigeria ceede mballa ngam townugo faggudu e ma risku leydi ndin. Directajo mo ardani wakkere dogginol kuuɗe saggordu ndun Anna Jerde kanko andini ka jayndiyankoɓe hanki alhamisa ɓawo gidal mako e horejo leydi Bola Ahmed Tinubu to sare gwamnati Nigeria Aso Villa Abuja. Kalen ka faggudu Kenya alhamisa ceede Nigeria ɗe naira ɓeydi bustago dow ceede dala America to dala America go'o sorri naira 1,500 nder luuɓe wiyete parallel market gila naira 1,455. Non ma ceede naira ɗen ɓeydi bustago nder luuɓe gaylotiral ceede leyɗe e leyɗe wiyete Nigerian Foreign Exchange Market to ɗe sippa naira 1,479 e toɓɓe 42 dow kala dala go'o fu. Famɗi halla baale en 31 nangama nder diwal Gombe woyla funnange Nigeria sarde polisaɓe doggini kuuɗe rento ngam tabbitingo jam e de'ende. Kalano hukuma polisaɓe diwal Gombe ASP Mahid Abubakar andini dow tayre polisaɓe nde patrol 999 doggini kuuɗe nder gallure Gombe to ɓe keɓi jalorgal dow nyidda baale en ɓen. Haragare nder kubaruji meɗen dammuɗi. Mawɗo polisaɓe Nigeria Kayode e Betukun nyande alhamisa mani kuuɗe Espiril 1 Kasumu e gollidaɓe walla hudiɗiraɓe makko nder tayre eri